Jam Geno Waali Fini wiyetee men. Ñande nasaande 7 jolal 2024. Ina hawri e 4 hoddayru 1446 fergo. Hannde noon na yewtoɗen ko bererdu tolno 2 A. Jannginoowo bererdu tolno 2 A ko Ceerno Maymun Umar Jallo mo Heelenge. Eeyi, on njaaraama no feewi, on ngarii heen tigi. Ɗum noon taren. Hannde ko ñallal aaɓnde, ina hawri e 4 jolal 2024. Duɗal men Pulaar Mortuɗo Joob, tolno 2 A. Winndannde men hannde ko fannu celluka, winndannde 7, tiitoonde helmere. Doosgal. Helmere ko hijjannde maa dental kijjanɗe. Kala helmere ina jogii mbinndiin, hito e firo mum heeriingo. Tari. Eeyi, on njaaraama no feewi, on njettaama sanne. En kettiima taro ngo, moƴƴi. So tawii won naamnal woodi, so tawii won jogiiɗo naamnal e doosgal ngal, no wiyri ni, walla mbele won ko faamaani, ina waawi naamnaade. So tawii kadi faamaama, njokken e korɗe men. Ceerno, mi salminiima, Seydi Diallo. Mbiɗa helmere ko hijjannde walla kijjannde. So tawii jooni hijjannde wootere ene waawi wonde helmere, yeru haa walla haa ene waawi wonde helmere. Ko ma haa de, ma kijjannde ɗiɗi nde wona helmere walla hijjannde wootere ene waawi wonde helmere. Eeyi, jaaraama no feewi, Ceerno Bayngal. A yettaama sanne, moƴƴere Allah e ma. Jaaraama. Eeyi, ina waawi wonde hijjannde, ina waawi wonde helmere, kono ɗo kam fawi koye nder konngol. Eeyi, ko ɓuri tigi rigi sellude ko helmere ina waawi wonde hijjannde, taw ko e nder konngol. Hay so tawii ina wona helmere, taw wonaani e nder konngol. Yeru ɗo jooni, so tawii en nduttiima e konngol iwɗen seerndude jooni jooni ngol, woni baylugol weeyo. Ɗoon jooni e nder konngol ngol ko ina tawee heen. Ko, ko hijjannde. To sakket kadi ko nde, nde kadi ko hijjannde. Ina woodi kadi kelme goɗɗe, yeru helmere haal, walla ƴeew, walla yar. Ko kijjanɗe, kono ɗe ndarii ko darnde kelme. Eeyi, on njaaraama no feewi, banndiraaɓe taweteeɓe ɗo e duɗal men Pulaar Murtuɗo Joob, tolno 2 A. On njettaama, kadi on ñaagaama yaafuya. Tawi en paati goɗɗum tan, antina jaggano, kadi fof tan nan ɗon. Eeyi, ɗum noon on njaaraama, taro ngo moƴƴi. En ngartiri e korde galleeji. E korde goo ko yaltini winndannde nde kelme jeeɗiɗi. Ɗiɗi ko limtu kelme tati ɗe miijiɗaa. Tati ko holno foti kelme ngoni e ngol konngol, woni konngol binndingol ɗo ngol, jaabtetee ko hello heeriingo. Allah jaaraama, on njaaraama. Enen e ñande hoore biir, so Allah jaɓi. Yo jam waal, mbaalen nder heen. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob.